Babu man kaffara min zulmi. من انتصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Imam rahimahullahu ɓe maaki, babu man intasara min zulmihi. Nde ɓe gaynuno damal fii mawnintinaare nden, mo wattani hilla, ɗaɓɓoowo ganndal non, ko haanuɗo wattande hilla, hattirde e wattangol hilla. Mo wattani hilla e hikkondiral dame ɗen, ɓaawo gaynude fii mawnintinaare nden, o hikki ɗon fii on yottiiɗo immorde e on tooñuɗo mo, maa immorde e tooñe ɗe o tooñaa ɗen. Mawnintiniiɗo tooñay tun. Mawnintinaare adday tun tooñe. Laa sakka. Ko annon mawnintinaare ko no tawaa e taarifu mawnintinaare yawagol yimɓe ɓen. Mo yawike yimɓe ɓen, o tooñay ɓe. Amma o tooñira ɓe konngol, maa o tooñira ɓe kuugal. Jooni non, Lislaamu no newnani on neɗɗo tooñaaɗo nde o yottoo immorde e tooñe makko ɗen, embere tooñe ɗen. Bakkatu huunde fawaaki mo. Bakkatu huunde fawaaki mo. Kono sarti yo wonu embere tooñe ɗen. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih. Nelaaɗo maaki, en janngi ɗin hadiisaaji ɓaawo ga, kala yimɓe yennindirɓe, fa alal awwal ma lam, ha? Fodde ɗimmo on maa tooñaaɗo on feƴƴintinaali. Si yimɓe yennindirii iwde weeti, bimbi haa kiikiiɗe, bakkatuuji ɗin fof ko fuɗɗiiɗo hoyre nden fawi. Maadaama wonaa ɗo maanaa wonɗo yottaade on yottotoo ni embere ko wi'aa kon, bakkatu kanko fus fawaaki. Kono o ɓurnay tun ko fanɗi o, ko fanɗi. So o ɓurnii, haray bakkatu no fawi mo. Hein? Mi inni ko a tooñoowo. An kadi a inni, an kadi ko a tooñoowo. Bakkatuuji ɗin fof ko min fawi. Mi inni ko a tooñoowo, ko a janfotooɗo. A inni ko a tooñoowo, ko a janfotooɗo, bakkatuuji ɗin fof ko min fawi. Kono mi inni ko a tooñoowo, a inni ko a tooñoowo, ko a janfotooɗo. Tan ko konngol gootol mi wowli, an a wowli ɗiɗi. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih. Bal woɓɓe, a yi'ay goɗɗo no yenna ɓe, ɓe yenna on tigi ɓuri ko on tigi yenni ɓe kon, ɓe wattora ɗon hay yennugol mawɓe yennuɗo ma yo. Taa ko min yennu ma, naa mawɓe am ɓe. Ko min yennu ma, naa ɓeynguure am nden. Ko min yennu ma, naa siɓɓe am ɓen. Ko min yennu ma, naa leñol am ngol. Tan ɗii ɗoo ko piiji Lislaamu kañum no wallini piiji ɗin fof e mbaaloodi mum. Si tawi wonaa yo on tigi woopu, o winndane bakkatu, haray ko maa o tonngora tonngandiiji Lislaamu ɗin. Idan baabu man intasara, fii on yottiiɗo, min zulmihi, immorde e tooñe makko ɗen. Faandaare nden bakkatu fawaaki mo. No dagii kadi. Hay fii ko muññagol ngol, wala in sabartum la huwa khayrun lis-sabirin. Ko muññagol ngol ɓuri moƴƴude, kono woɓɓe goo moƴƴaaka ɓe muññanee. Ko ɗum waɗi Shaykhu Samin no sarhi, no waɗi tafsir aaya, "Faman afa wa aslaha." Faman afa wa aslaha." Kala yaafiiɗo, o moƴƴini. Bi maana kala yaafiiɗo, tawɗo yaafagol mun ngol moƴƴin, hara himo mari baraaji. Kono si tawii yaafagol, no woodi yaafagol goo ngol bonna. Si tawii so a yaafike lan, ko yeeso mi yaarata bonnugol, ko yeeso mi yaarata bandiyaagal, ko yeeso mi yaarata mi faamina wonande ma ko a kulu reedu, kala mo mi yii sifa maaɗa mi jaggita e hoore makko, haray ko so a yottike e hoore an, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mi annda, no Pullo Fuuta wiirata, mi annda ko aaden woni ɗo, naa waande. Haa taa si mi yii aaden ka woni, mi annday ko aaden ni. Haray ɗon ko yottagol ngol ɓuri moƴƴude. Yaafagol ngol maraa faayida ɗon. Haray yaafagol ngol ɗon wallinaaka e pilaasi mum. Hikma le ko wallingol huunde nden e pilaasi mayre. Na'am. Ko wallingol huunde nden e pilaasi mayre. نعم. قال رحمه الله: حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني. Samtindini on ɗum. No selli. نعم. قال رحمه الله: حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني محمد بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن عائشة, wonde yumma men Aisha radiyallahu anha, qalat, ɓe maakuno, arsala, nelno, azwaju nabi, sonnaaɓe Annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe neli Fatimata, Fatima, geɗal Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ila nabi, faade ka Annabaajo on sallallahu alaihi wasallam. Sonnaaɓe Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam neli neene Aisha ka Nelaaɗo, neli neene Fatima ka Nelaaɗo. Tawi Ummu Salama yehiino yewti, kono yewtere nden ɓattinaali. Saa'i ɓe neli neene Fatima ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tawi ko woni nelal ngal, fasta'zanat, neene Fatima duŋini, wan nabiyyu, tawi Annabaajo on sallallahu alaihi wasallam fewndo ɗon ma Aisha, no wondi e neene Aisha radiyallahu anha, fi mirtiha, e suddaare makko nde. Hiɓe moji mojaare wootere, maa ɓe suddi suddaare wootere. Fa adina laha, Nelaaɗo duŋani geɗal mum on, neene Fatima, naatugol. Naam. Fa dakhalat, o naati, fa qalat, kanko Fatima o wi'i, inna azwajaka, tabiti sonnaaɓe maa ɓen, mo yewtude baaba e makko, arsalatni, ɓe nelii lan, yas'alnaka, hiɓe lanndaade ma an Nelaaɗo, al adla, nunɗugol ngol, fi binti Abi Quhafa, fi binti Abi Quhafa, e ɓiɗɗo Ibnu Abi Quhafa on, ɗum woni Abubakri, ɓiɗɗo Abi Quhafa on, ɗum woni faandaare maɓɓe nden ko Aisha. Qaala, Nelaaɗo maaki, ay bunayyatu, ko an yo ɓinngel an, atuhibbiina, hiɗa yiɗi, ma uhibbu, ko yiɗumi kon? Ɓe yewta. Ɓe noddi mo tawa noddaandu yurmeende, bunayya. Qaalat, o maaki, bala, ko non woniri, miɗo yiɗi ko yiɗuɗaa kon. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa fa ahibbi haadihi, yiɗu oo ɗo'o. Ɓe sappi neene Aisha. Yiɗu oo ɗo'o. Bi maanaa yiɗu Aisha. Hita tewto ko goɗɗo wowlanay ma fii Aisha. Fa qaamat, neene Fatima immi, fa kharajat, o yalti. Fa haddathathum. Ko ɗum woni toon? O yewti ɓe, bi maanaa o yottintinoyi ko o waddi kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna, sonnaaɓe Nelaaɗo hedditiiɓe ɓen wi'i, ma aghnayti, a duncaali, anna, e amen, shay'an, fus. Ko men fii ko men nelmaa kon fus, men yi'aali. Farji'i, yiltito, ilayhi, faade e Nelaaɗo, yottinaa ko men nelmaa kon. Qalat Fatima wi'i, "Wallahi, mi wondiri Allahu on, la ukallimuhu, mi yewtata Nelaaɗo fiha e fi Aisha abadan poma." Sabu nanugol lan ko Nelaaɗo yewti ko. Fa arsalna, sonnaaɓe ɓen neli, ɓe hawtiti, ɓe neli Zainaba, Zainab. Zainabu non zawjan nabi, on ɗon ko sonnaajo annabaajo on sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maana, ɓe mooɓondiri ton, ɓe neli goɗɗo e maɓɓe, hombo woni on Zainab. Fasta'adhanat, kan kadi o duŋini, fa adhina laha, Nelaaɗo duŋanii mo. Fa qalat lahu, o wi'ani Nelaaɗo dhalika, ɗum. Bi maana, ko sonnaaɓe ɓen hedditi, ɓen neli mo ko. Maana ko ɓe haldi kon kamɓe sonnaaɓe ɓen. Wa waqa'at, Neene Aysa wi, o yani fiyya e an. Parce que on ɗo na ɓiɗɗo, on ɗon ko siiniraawo. O yani e an, bi maana o konngimmi. O yani e an, bi maana konngugol lan, wowlugol lan konnguɗi sattuɗi. Tasubbuni, himo yennude. Fa waqa'at, yani fiyya e an Zaynabu, Zaynab. Tasubbuni, himo yennude lan. Neene Aysa wi, "Fa tafiqtu," naatumi, "fa tafiqtu," wontumi, "anzuru," miɗo ndaarude. "Hal ya'zanu li," hara duŋanto lan annabiyu, annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, mi yotto. Falam azal, mi seeraali, maana miɗo habbiti, miɗo ndaarde Nelaaɗo, miɗo wattande hilla, si Nelaaɗo newnanay lan yottagol, hatta araftu, haa anndumi, anndirmi alhaali, anna nabiyya, wonde annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, la yakrahu, o alaa añude, o añaa an antasira nde mi yotto. Nelaaɗo innaali yotto. Kono o faamiri alhaali wonde Nelaaɗo añaa ko o yottotoo kon si o yottike. Fa waqa'tu, min kadi yanumi bi Zaynab e Zaynab. Kadi yanumi e makko. Bi maana yotti, na wonde ɓe piiri junngo. Ko yewtere ɓe woni jaabondirde. Min kadi yanumi e makko, falam ansab, mi ɓoytaali an askhantuha, ɗigginmoomi ghalabatan ka foolugol. Bi maana o wowla, mi wowla, o wowla, mi wowla, haa o ronki. Fa tabassama, muusi Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ngol moosugol ɗo ko on nun? Ko iqraran, eh? Ko qirritagol, bi maana ko wi'ugol ella wonaali. Ko qirritagol. Eh? Thumma qala, refti Nelaaɗo maaki ka mantugol Neene Aisha, mantirgol mo sabu yottagol makko ngol, amma innaha, oo ɗoo, ibnatu Abi Bakr, ko ɓiɗɗo Abu Bakr ni, maana ko yimɓe tawɓe ɓe jaɓataa yawre, eh? Ɓe jaɓataa koyfiteede, ɓe jaɓataa hayfineede. Hiɓe waawi yottaade si ɓe faalaa yottaade, si ɓe waɗaama. Ana ko noone e mantoori ni. Idan, ɗum ɗo tindini wonde yottagol si waɗaama embere ko waɗaa kon hino selli. Si yottaama embere ko waɗaa kon hino selli. Heddike mas'alaaji seeɗaaji no ɗo. Mas'ala arano on, ko honɗum addi yo sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen nelu e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo ɓe nunɗu hakkunde maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen e Neene Aisha? Hara hari Nelaaɗo nunɗaa? La, alaa nunɗirɗo wa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Toujours eɗen yewta ɗo yewtere. Miɗo yewta nde hoore an e kala siɗɗo an. Ko annduɗaa an a wattaa kon. Si seytaane cuɗanii lan maa cuɗanii ma haa a tuumirii ɗum ɓurɗo ma, maa mi tuumirii ɗum ɓurɗo lan, haray ko mi woni janngude kon nafaali. Jooni si hakkil, seytaane ferike hakkil goɗɗo ɗo wi'ugol ko waɗi haa ɓe neli e Nelaaɗo, ko fii Nelaaɗo nunɗaa hakkunde maɓɓe. Ko miijooji keeferankaaku non, wal iyaadu billah. Wi'ugol Nelaaɗo nunɗaa. Mi anndi goɗɗo ari no wi'i Nelaaɗo i'dil. Jooni si tawi goɗɗo miijike ɗo Nelaaɗo nunɗaa, haray kanko on no ɓe serti. Eh? Ko honno Nelaaɗo jaabinoo on? Ko a hayrii, a perdii, a malkisaama si tawi mi nunɗaali. Wa non si tawi woni mo jokkuɗen on nunɗaali, haray ɗen sikkay nen hiɗon nunɗi. Haray wallinen diina l'Islam. Idan ta goɗɗo jaɓu seytaane fijira ɗum. Seytaane yiltindira ɗum. Seytaane halka ɗum, perdina ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no nunɗi, alaa nunɗirɗo wa maɓɓe. Kamɓe tigi ɓe inni, "Ɓurɗo on hulde Allah on ko min. Ɓurɗo on anndude Allah on ko min." Allahu inni, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Ganndal ngal ko e hombo iwri e bani Adama? Hina e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? "Man kana billahi a'raf fa huwa bihi akhwaf." Kala ɓurɗo anndude Allah on ko on ɓurata hulde Allah. Idan, faandaare nden ɗo, ko ko tawata kon wonaa e junngo ma woni, wonaa e junngo am woni, wonaa e junngo annabaajo, wonaa e junngo malaa'ikaajo. Ɓernde nde. Ɓernde nde, giggol, ɗum wonaa e junngo bani Adama. Yuqallibuha kayfa yasha. Idan, ko ɗum ɗon. Jooni noon yo taw, ko hombo e meɗen taw waawi yiɗude foti ko ɓiɓɓe mum maa ko ɓeynguure muɗum ka ɓernde mum taa no fota ter, no peesindiri haa tawi hay nokku ka ɓurdi alaa? Ko hombo waawi ɗum? Waawɗo ɗum alaa. "Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum." Lan tastati'u, harfu nafyin wa istiqbal. Idan, wonaa ɗon Allahu tabaraka wa taala nanngitirta bani Adama. Ko ka feeñi ɗon, ko tawata kon no e junngo ma, sa ɓurdindinii ɗum ɗon, Allahu nanngitirte. Ko ɗon Allahu fawi bani Adama. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Idan, haray faama ɗum ɗon. Ɗimmun ɗum, yottagol ma yanugol neene Zaynab e neene Aysa. Ndi ɓiɗɗo on kam ɓay o ari Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, o fillitanooki. Kadi ko yottingol nelal ngal tun wonɗo. Yanugol neene Zaynabu e neene Aysa wiyetaake ko bonki. Yottagol neene Aysa wiyetaake ko bonki. Ko gayra. Ɗum ɗon kadi ko ko Allahu waɗi e sonnaaɓe nawlugol. Sonnaajo moƴƴataa haa taa ɗum alaa e makko. Abadan. Sonnaajo nanngitirtaake kadi fii ɗum, si wonaa hara o yawtii keerol ngol, yehii bonnugol. Amma si ko tawata kon ko tabi'a maɓɓe, goɗɗo felirtaake ɗum. Idan ɗii ɗoo masalaaji e ko hina, a faamay ɗin ɗon, si wonaa ɗum, ko Pullo Fuuta wiyata kon, wota, si Allahu faabaaki, lekki wonta e kondere. On tigi janngay haa o halko e nder ko woni janngude kon, wal iyadu billah. Naam, qala rahimahullah, babul muwasati fi sana wal majaa. Babu damal al muwasat, yannyindirangol, yannyindirangol, ɗum woni wallondirgol, fi sanati, e kokke ɗe, e kokke ɗe, si tawi woni kokke waɗi, yoorugol heɓi leydi ndin, kokke waɗi ndiyan araali, ñaametee heɓo. Haray Lislaamu no sar'ini yannyindirangol. Si oɗa no mari, oɗa ara, ala, marɗo on yo yannyu, yo yannyan ɗimmo mum. Wal majaa'ati, e fewndo heege nge, fewndo heege nge. Ana si tawi satteendi heɓi yimɓe ɓen, wano kokke, e ko nandi hen, ma ɗuuɗugol ndiyan kenen, kenen ko fanɗugol ndiyan ɗan mankinta ñaameteeji ɗin. Kenen ko feƴƴutugol ndiyan ɗan mankinta ñaameteeji ɗin. Ano ndiyan ɗan si manki haa tawi ɗan alaa yonde, ñaameteeji ɗin moƴƴata. Ndiyan ɗan kadi si ari haa ɓurti, ñaameteeji ɗin bonay. Idan ɗum ɗo fof no tawa e sababuuji ko tawata Lislaamu no sar'ini ko wiyetee kon almuwaasaat. Muwaasaat ko yannyindirangol. Ko oɗa mari kon. O senda, o wallira oɗa. Mo kala yannyana oya ber mum on. Ɗo ko ko Lislaamu sar'inani en. Haray e oɗo munasaba, ɓe wonanɓe en ka berɗe ɗo, hiɗen yewtereeji no saakitaade wonande ma ɓe sella, haray jamaa on no haani wattande hilla e muɗum. No haani wattande hilla e muɗum. No woodi goy dariiɓe angaasi fii muɗum kadi, no haani ka toroɗen si tawi alhaali landike ɗum, ka duɗe, ka juulirɗe, e wondude non e no haana tefeede kadi ko homɓe woni ɓurɓe jeydude e maɓɓe ɓen, tawa si woodii ko heɓi, wooday dariiɓe kippugol. On non, si tawi wonii goɗɗum mooɓindiraama, tawi kadi heɓaaki kippooɓe, e nafoore nde yaajata. Haray ɗum ɗon ko haanaa ɗum wattaneede hilla e muuɗum, ko moolanaa mo kala wattirana hilla telen ka wontiri. Si tawi njuɓɓudi ndin gaynaama waɗeede, inchallahu, en tawi no haani en toroyto ka duɗe, inchallahu, toroɗen kadi ka juulirɗe. Kono ko laabudda kadi tawa heɓike dariiɓe, no anndaa mo kala no mari siɓɓe. Naam. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حماد بن بشير الجهضمي، ko ɗum woni toon. قال حدثنا عمارة المعلوي قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Abu Hurayra wi, yakunu, hino laatoyaade, fi akhiri zamani, ka sakkitorde zamanu, majaa'atun, heege. Majaa'atun, heege. Ɗum ɗo, si sahaabaajo yewti fii sifa ɗum, haray ko ko eggi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono non ko piiji wirniiɗi ni. Hino laatoyaade ka sakkitorde zamanu heege. Man adrakathu, kala mo ngen heege hewtitii ɗum, bi maanaa kala tawaaɗo haa ɗum ɗon fewndii, fala ya'dilanna, wota o selu, maa wota o fonnu, bil akbaadi, e keeƴe, aljaa'i'ati, weelaaɗe ɗen, wota o fonnu ɗen ɗon e hay huunde. Bi maanaa wota o fonnu wallitagol keeƴe weelaaɗe ɗen e hay huunde. Naa wi'ugol no waɗde ɗum ɗo, maa no waɗde ɗum ɗa, si tawi tun heege yani, hiɗa mari feere, haray wonaa yaa fonnu e wallitorgol weelaaɗo on ko o ñaama, naa yaa eɓɓindir ɗum ɗon e hay huunde. Naa yaa fonnu ɗum ɗon e hay huunde. O an non weelaaɗo alaa ko o hatonjini fewndo ka o weelaaɗon hewtiti e ko o ñaama. Ko ɗum waɗi heeferɓe ɓen kamɓe hiɓe anndi ɗii ɗoo alhaaliiji, wano ɓe wanno conférence, duuɓi, ɓay kamɓe huunde nde ɓe faalaa waɗde nden ɓaawo duuɓi 50, ɓe waɗay plan on atto duuɓi 50. Ko enen jooɗotoo tawa hay ko gollata hannde kon wata annda. Fayda julɓe ɓen no wayi wa menen meɗen inna kulloy ka amen Kumba ɓiro ɓiro wi no hayloo tun, no hayloo, yiyata batte muuɗum. An non plan alaa. Kamɓe ɓe waɗay plan mo duuɓi 100. Ɓe waɗay plan mo duuɓi 200. Idan, ɓe wanno plan wo hitaande 2000 maɓɓe on, yo taw heddaaki e leyɗe Afiriki ɗen si wonaa katolikiijo. Heddaaki e leyɗe Afiriki ɗen si wonaa katolikiijo. Yo fow naatu, yo ɓe naatu fow e katolik. Jooni non, ɓay wonaa haala kan tun. Ko enen sikki haala wontay golle. Ko enen sikki ɗum. Ɓe inni jooni non ko laawol hongol reweten. No tawaa e planji ɗi ɓe rewnoo fii yo ɗum waɗu, ɓe inni huɓɓen gereeji e leyɗe ɗen. Ɗum no tawaa e ko woni waɗde haa ɓe huɓɓa gereeji hakkundeeji meeɗen. Ɓe wii ko waɗi non si tawi gere no e leydi, nawnaaje yanay ton, heege yanay. Jooni non si tawi goɗɗo no weelaa, himo nawni. Weelaaɗo, sa addanii mo ko o ñaama, nawnuɗo, a addanii mo ko o ñawndora, sa yewtii mo ɗon, on faamondiray. Ɗum ɗon no tawanoo e huttaaji maɓɓe, bal haa hannde, ɗii gereeji ɗi wonɗen, ɗi ɓe woni liɓude hakkunde meɗen, enen memminen ɗi. Kono goɗɗo inniri heeferɓe ɓen no waɗde plan, enen gollitiren plan on. Na, no tawaa e ñoraniiɓe non ɗin piiji hannde enen ngol leñol. Ko yo warde tun, ko yo piire tun, ko yo warde tun fii huunde kaari maa huunde kaari. Si hay gooto heddaaki, yo fu warde haa lanna. Hombo laamoyoo non? Homɓe laamee, homɓe laamu? Idan, hannde mawɗo e paykun jannguɗo e mo janngaa fayda fof no fota. Yo Allah tabaraka wa taala wonu ballo meɗen. Idan, laa budda wattanen hilla e ɗin. Haray fewndo heege, wota on fonnu e ñammingol keeƴe weelaaɗe ɗen hay fus. Ko an non fi kulli kabidin ratbin ajr. Naam, ɗum ɗo ko julɓe ɓen ko yo wattan hillay ɗum ko moolana, foti ko kawtal ma an aaden gooto on, ma ko siɗɗo ma, ma yanu ko huuɓiti ko wan non kenen no yana e leydi ndin fof, kenen no yana e région, kenen no yana e ɓeynguureeji, wano cuuɗi woni sumirde e nokkeeli goo, wano ndiyam woni wurtorde bonna e nokkeeli goo, haray julɓe ɓen no haani jonnindirde juuɗe, wallondira e fee muuɗum. Almuwasat. Donc ko l'islam yamiri, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Naam. قال رحمه الله: حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الأنصار، tabiti ta kamɓe Madina ɓen, قالت، ɓe wi'anno للنبي، wonande Annabaajo on صلى الله عليه وسلم: "أقسم، sendu، بيننا، hakkunde amen، وبين إخواننا، e hakkunde siɓɓe amen, bi maana ferɓe ɓen, sendu hakkunde amen e maɓɓe، النخيل، tamarooje amen ɗen." قال، Nelaaɗo maaki: "لا, o'o." فقالوا، on saa'i ta kamɓe Madina ɓen wi'i: "أو تكفونا، heede men، المؤونة، ko ɗum wiyetee golle ɗen، ونشرككم، men kafida e mooɗon، في الثمرة، e dimɗe ɗen." Nde o wiyetee musaara, no, ko on fof ko wonɓe janngude fiqhu, ɗon anndi ko wiyetee musaara, musaqat, musaara, ɗon anndi fii muuɗum. تكفونا المؤونة ونشرككم في الثمر. Heede men golle ɗen, bi maana halden ko golle honɗum kippoton e nder tamarooje ɗen, ko yarnugol, ko gorgingol, ko hentingol, kaa ko honɗum, kafen ka dimɗe. Ɗo wiyetee musaara. Goɗɗo no mari leydi, maa goɗɗo no mari ngesa, goɗɗo no waawi gollude, waawɗo gollude on gollii ka ngesa, ɓe haldii ko heɓii ton woo, ko honno ɓe senndirta. O musaara, ɗo anndi ɗum ka damal muuɗum fiqhu, ko nisba woni ko senndirte. Naawigol ko heɓori ɗoo kon ko an, ko heɓoriɗaa kon ko min, laa sella. Ko heɓii woo en senndiray nisba. En sennday pecce tati, min jeyɗo leydi ndin mi ƴetta pecce ɗiɗi, an ƴetta feccere. Maa en sennday feero kewal, ƴetta feccere, mi ƴetta feccere. Won woo no ɓe haldiri. Naam. On saa'i قالوا، sahaabaaɓe ferɓe ɓen wi'i: "سمعنا وأطعنا. سمعنا وأطعنا." Ɗum ɗoo wiyetee sirka, ma sarika, ma noone e wallondiral. Anndi ko ɗum hay ka heeferɓe ɓen aduna o e gouvernement ji ɗen e yehi ɓe inna job creation, maanaa ɓe kereya golle, fii ka yimɓe ɓen golla heɓa goɗɗum. Enen Lislaamu no wallinannoo en ɗum, atto ɓee ɗoo anndude fii muuɗum, enen hiɗen wallini ɗum to. Idan no tawaa e no goɗɗo wallirta goɗɗo, si mo mari ka golletee, o ƴetta mo golle. Amma o ɓanna mo ɓe golla ko heɓi kon ɓe sennda, maa o kereya golle, o ƴetta gollooɓe ɓe golla, o yoɓa ɓe. Ko noone e ballal non. Hinaa yaltingol mbuuɗi ka jiifa tun maa ka banki tun jonna goɗɗo woni wallugol. Ndo ko ko haanaa wattaneede hilla e muuɗum. Ndo kadi ko hollu ɗum soobinagol e kelɗugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Kono non Ansaare en wi'i yo Nelaaɗo senndu tamarooje ɗen hakkunde maɓɓe e ferɓe ɓen. Maanaa marɗo ngesa, si ko mo mari ton leɗɗe 100, Nelaaɗo yo senndu ɗe mo kala heɓa 50. Ko ɗum Qur'aana mantiri ɓe: "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Hara julɓe ɓen no haanidi e sifa ɗii ɗoo piiji. Ɗum ɗoo wiyetee iisaar. Ɗon senndiri hakkunde iisaaru e asara. Buy ko asara wondi hannde. Tawi non Islaamu kañum ko yamiri ko iisaar. Naam. Haray ɗum ɗoo kadi ko noone e yanñangol goɗɗo. Noone e yanñangol goɗɗo. Amma si tawi ko yaajiraaɗo, enen non nden feere ma ngal pinal ma o yaajugol ɓernde ɗum, no fanɗi marɗo ɗum hannde. Naam, soodugol ngesa ƴetta gollooɓe. Ma kereyugol golle ƴetta gollooɓe. Ɗum ɗoo ko piiji haanuɗi. Piiji haanuɗi, mo no mari jawdi, no haani wattande hilla e ɗii ɗoo piiji. Naam. Hay ɗii sociétéji arayɗi, ko ɗum waɗi société si arii e leydi, annduɓe fii mum ɓen no anndi nafoore mum nde. An non si société udditii ɗoo, ko yimɓe leydi ndin ɗo woni ko ƴettete golle, ma do ɓee ɗo ƴettete golle. Si hay si ko 100 ƴettaama ɗo golle, ɗum ɗon ɗuytanaama gouvernement on. Si wano ko gouvernement on ƴettayno yimɓe ɓen fof golle, ɓe waawataa ɗum. Kono si tawi woni mo kala ƴetti seeɗaaɓe, jamaa on haray mo kala heɓay ka hirno. Ɗo ko piiji haanaaɗi wattaneede hilla e muɗum, tenti wonɓe janngude sunna ɓen. Alhamdulillah, jooni ko hiɗen anndi no woodi wonɓe kereyude wano woɓɓe no remude, woɓɓe no ne'ude, woɓɓe no ne'ude wano gerto, woɓɓe dammi, woɓɓe na'i, ƴetta gollooɓe. Ɗum ɗo fof ko nafooriiji. On tigi no hasii ka Allaahu ɓeydana mo, mo woni gollude de on kadi, ma mo wonɗo mo gollande on heɓay ɗon kañum kadi ko haajotata kañum e ɓeynguure muɗum. Nafooriiji moolanaaɗi hino e muɗum. Naam. Kadi mi anndaa ma ɗon ɗen hattina. Qala rahimahullah, haddathana Asbagh, qala akhbarani Ibnu Wahab, qala akhbarani Yunus an Ibni Shihab, anna Saliman, wonde o ɗo akhbarahu, o humputuno mo, anna Abdallah ibn Umara, wonde Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, akhbarahu, o humputuno mo, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, qala, Umar wi'uno, ama ramadi, nde hitaande ɗo, ama arramadi. Kono wiyetee ramadi? Ama ramadi, hitaande ndoondi ndi, ko hitaande ni, hitaande nde satteende moolanaande heɓunoo e fewndo khilaafa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hitaande 18 fergu wonnoo ko waɗi amur ramad. Kokke ɗen ɗe ndiyam ɗam, ɗam manki ko moolanaa, satteende moolanaande heɓi, haa yooru heɓi, haa feƴƴiti, haa tawi keneeli yooruɗi no wifude, ɗi wifa, ɗi irta leydi ndin, haa leydi ndin wa'i wano ndoondi. Hakke yooru leydi, yooru ko heɓi e leydi ndin. Nden hitaande wi'a amur ramad. Hitaande 18 fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e fewndo khilaafa Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Wa kanat sanatan shadidatan mulimmatan. Wa kanat, nden ɗon tawi nde laatike sanatan ko hitaande, shadidatan sattunde, mulimmatan tawnde masiibo muɗum, tampere muɗum hino jippi. Ba'da majtahada, ɓaawo tinnaade Umar, fi imdadil a'rabi, e ɓeydugol, maana yimɓe ɓen ka fulasooji, bil ibili, e gelooɗi ɗin, wal qamhi, e ngawri ndin, wa zayti, e nebban ɗan, minal aryafi kullaha, minal aryafi, immorde e nokkeeli remotooɗi ɗin, nokkeeli heccuɗuɗi ɗin, kulliha aw kullaha, ɗi fof majji. Maana ka fulasooji tawɗi no yoori, ñaameteeji alaa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, o yaha ka tawata ɗon no hecciɗi. Ñaameteeji no woodi. O ƴetta ñaameteeji, o négociya wondude e ɓen ɗon, haa o heɓa ɗon ñaametee, o naɓana tampuɓe ɓen. O yahana ka marɓe ɓen, o naɓana tampuɓe ɓen. Ndo ɓe innata ighatha, humanitarian. Gouvernement ji ɗin, ko ɗum waɗi yeesoojo, ko waajibi e makko waɗugol sifa ɗi piiji, si tawi woni sifa ɗi alhaaliiji yanii e leydi. Ɗum ko waajibi e hoore on tigi. Si tampere heɓi e nder laamateeri makko ndin, foti ko kokke, ma won wo ko woni, haray ko waajibi yo o daro. Ko ɗum waɗi gouvernement ji ɗin yi'eten, si tawi tun goɗɗum waɗi, en nana, en yi'ay ko ɓe woni jinndude kon, en yi'ay ko ɓe woni ɗaɓɓude balle kon. Ɗum ko waajibi e hoore yeesooɓe ɓen. Ko waajibi e hoore yeesooɓe ɓen. Naam, ɗum ɗo ɗi piiji fof non ko e lislaamu ɓuraa ƴetteede. Tawi enen non julɓe ɓen hannde en majjaama ɗii ɗoo piiji. E yi junnitagol alhaaliiji ɗin. Naam. Hatta balahati al aryaf. Haa maana yoori al aryafu ka heccuɗunoo ton kadi. Maana ƴetta haa fayda ton kadi lanni. Kulluha mimma jahadaha dhalika. Immorde e ko tawata tampini alhaaliiji ɗin, tampini nokkeeli ɗin, ɗi ɗum ɗo. Maana ka woodu, yer ka woodunoo ton, ton kadi fanɗi. On saa'i ɓay ɗum waɗi, fa qama Umaru, Umaru dari, yad'u, himo du'aade. O etike ko o waawi kon, feƴƴi ka o waawi ɗon, hannde kadi ko honɗum watte ko fewtutugol e Allahu tabaraka wa ta'ala. O woni himo du'aade. Ko ɗum waɗi, tampere si heɓi woɓɓe goo e julɓe ɓen, haray julɓe ɓen ko yo du'ano ɓe. Maanaa ko yo fontu e maɓɓe junngo ballal, yeru wo ko newi, watta ɗon kadi du'anagol ɓe. Naam. Fa qaala, o wi'i, "Allahumma ij'al rizqahum." Fof wonani Allah. Na wandi, ɗum ɗo ko jonnutugol Allahu tabaraka wa ta'ala yettoore nde e moƴƴere makko, bal ko yurmeende Allah tabaraka wa ta'ala. O maaki, "Fa wallahi, mi wondiri Allahu on. Law anna Allaha, si tawino Allahu on, lam yufrijha, o yolɗinaano nde satteende, hara o alhaali ɗo sansanooki, ma taraktu, mi accataano, bi ahli baytin, yimɓe suudu, minal muslimina, immorde e julɓe ɓen, tawɓe lahum, no woodani ɓe, sa'atun, yaajeende, illa adkhaltu, si wonaa mi naadayno, ma'ahum, wondude e maɓɓe, a'daduhum, limoore maɓɓe nde, limoore maɓɓe, minal fuqara, immorde e waasɓe ɓe." Si tawino neweende nden araano, toɓo ngon ari, mi accataano yimɓe suudu e cuuɗi julɓe ɓe, tawɓe no mari yaajeende, si wonaa mi wattayno e maɓɓe wano maɓɓe, immorde e yimɓe sattiraaɓe. Si tawi ka suudu ko yimɓe njowo woni ton, ɓen ɗon no mari ko ɓe ñaama, mi yahanayno ɓe maraa ko ɓe ñaama ɓen njowo, mi adda mi watta e ndun ɗon suudu ka njowo woni ɗon wona njelo, wona 10. Ko waɗi non ɓen ɗon njowo hari mo hiɓe marnoo ko ɓe ñaama ka, mi addayno njowo mi watta ɗon. Si ko 10 woni e suudu ndun, mi adday 10 mi watta ɗon. Si ko gooto, mi adday gooto mi watta ɗon. Enen si yeesoojo fuɗɗi inni waɗay ɗum hannde. Ɓen ndi no woniri ka men non hannde ko wi'ugol ko ɓay, ayi, ɓe faalaa yewde ko marɗen ko. Tawa ko mas'uliya maɓɓe. Ko mas'uliya maɓɓe. Enen, wallahi, fiyaake on no hulɓinani en hannde. Ko ɗum waɗi hiɗen metti laamaade, hiɗen metti ardaade. Naam. O maaki kanko Sayyidina Omar, fii honɗum? Falam yakun, laataaki, ithnaani, ɗiɗo, yahlikaani, hiɓe halkoo, min at-ta'aami, immorde e ñaametee on, ala ma yuqiimu, e dow kon ko ñimnata, waahidan, aaden gooto. Maanaa ko aaden gooto ñaamata yonana mo. Si ɗiɗo ñaamii ɗum, ɗum heege naɓataa ɓe. Ta'aamul waahid yakfil ithnayn. Ka. Idan ko ni, si satteende nden arii, piiji, hay dépense on ko yo ɗuyte. Ko ɗum a nana e woɓɓe goo, yimɓe hedditiiɓe ɓen non kañum no anndi ɗum. Kenen so a nani, hay a nani woɓɓe goo no yewta e téléphone, ɓe yeetoto ma, hari ko koopu ɗiɗi men defayno, jooni men watti defde koopu gooto gooto. Alhaali no sanso. Si alhaali sansike, sansande huuɓutunde, na e junngo ma woni, na e junngo an. Yimɓe ɓen kadi ko yo ndaaro alhaaliiji ɗin kon no feƴƴirta. Islaamu ko diina holluka marka solution fii kala problème ji ɗin. Ko tampini en ko ɓay anngal faamugol ɗii piiji. Anngal faamugol o sunna. Si wonaa ɗum, wallahi kala no fewndori feƴƴay e yurmeende Allah tabaraka wa taala. Idan ɗum ɗo ko naatuɗum senngo ley honno muwaasaat. Ɗo ko yaññindiral ngol. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Abu Asim an Yazid bun Abi Ubayd an Salamata bun al-Akwa radiyallahu anhu qal, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ɗo kadi ko oɗo hadisa kadi ko holluɗo fii yaññindiral ngol, si tawi satteende ari, ɓe maaki, "Dahayakum, layyaaji mon ɗin, layyaaji mon ɗin, la yusbihu, wota weetu, ahadukum, gooto e mooɗon, ba'da thalithatin, ɓaawo ñallal tammal ngal, wa fi baytihi, tawa no e nder suudu makko ɗum, minhu, immorde e teewu layya makko on, shay'un, hay fus." Falamma kana, nde laatino, al amul muqbilu, hitaande fewtutunde nden, bi maana hitaande hikkitiinde ɗon nden, qaalu, sahaaba en ɓe wi'i e laawol lanndagol, "Ya Rasulallah, naf'alu, yo men gollu, kama fa'alna, wano men gollirno, al amal maadi, hitaande feƴƴunde nden." Qaala, Nelaaɗo maaki, "Kulu, ñaame, waddakhiru, maritoron. Fa inna dhalika al ama, ko waɗi non tabiti ndeeɗa hitaande, kaanu, yimɓe ɓen laatino, fi jahadin, e satteende, fa aradtu, faandiimi, an tu'inu, nde wallon ɓe." Satteende heɓino e fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, satteende nden nde tiiɗi, hawrondiri e donkin, ɓay woni iidi on juulaama, iidi donkin on, layyaaji ɗin hirsaama, tawi heege no woodi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yamiri. Ɓe maaki, "Hay gooto e mooɗon wota ñallal tammal ngal taw hay kucun teewu no heddii ka suudu makko immorde e layya ko o waɗi ko. Anndi no tawanoo e aada yimɓe ɓen, si ɓe waɗiino layya, ɓe yornayno teewu ngun. Ɓe yornayno teewu ngun, ɓe mara ɗum dumunne, tawa ɓe ñaamirde seeɗa seeɗa. Ɗum no waɗeede haa hannde. Fewndo hannde sansike ɓay firisaaji no woodi e ko nanndi heen, aalaaji goo no woodi. Kono si wonaa ɗum, ɓaawo ɗo ko yornugol teewu ngu waɗetenoo. Teewu si yornaama, hingu maroo dumunne. Kañum eɗen faami fii muuɗum. No maroo dumunne. Jooni non nden ɗon hitaande Nelaaɗo haɗi ɗum. Ɓe maaki, anndi si teewu ngu yornaama no maroo lewru, no maroo lebbi 2, no maroo lebbi 6. Won wono maanaa alhaali on fewndu. Nelaaɗo non maaki e nden ɗon hitaande wota ñallal tammal ngal taw ko neɗɗo on waɗi layya kon fus ka suudu makko. Maanaa yo ñaamu embere ko o ñaamata kon, ko hedditi kon o waɗa honno? O hawkoya? O jonna musiɓɓe makko ɓen. Wan non tampere no woodi, heege no woodi. Nden ɗon hitaande Nelaaɗo wasiyii ɗum ɗon. Ɓay hitaande aroyoore nden arii, sahaaba en lannditi Nelaaɗo. Ko wan non asili e yamaruyeeji sariya ɗin, ko wonde kala ko yamiraa kon nun, ko kontinotoo ɗum. Ka innano aqimu salata ittitaama. Ka innano atu zakata ittitaama. Ka innano la taqrabu zina ittitaama. Asili on ko kontinii ɗum. Kono piiji goo no waɗa, tawa ko fii huunde, ko ɗum karamokooɓe ɓen innata al fatwa yataghayyaru bi taghayyuril azminati wal amkinati wal ahwal. Fatwa no sanso. Idan, Nelaaɗo maaki, ɓay ɓe lanndike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e nden hitaande ɗon, tawi nden ɗon hitaande wonaa satteende alaa e muuɗum. Si tawi ɓe waɗay no ɓe warunoo rowani non, Nelaaɗo maaki, "Kulu waddakhiru." Ñaamee yer ko faalaɗon, maron yer ko faalaɗon. "Fa inna dhalika al-ama," ko wan non ndeeɗaa hitaande, nde mi yamirnoo ndeeɗaa yamiroore, kaanu yimɓe ɓen laatino fii jahadin, hiɓe e satteende. Fa aradtu, faandiimi an tu'inu, nde wallitoɗon ɓe. Idan maadaama hitaande nden, ndee ɗoo hitaande satteende alaa, ko ɗum ka qawaidul fiqhiyya, wonɓe janngude ɗum ɓen no anndi, al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Al hukmu yaduru ma illatihi. Idan illa on rowani, himo woodaa hikka. Idan ñaawoore nden yaduru ma illati. Al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Idan haray ɗum ɗoo fow ko faayidaaji mawlanaaɗi nii. Ɗen tori Allah tabaraka wa taala yo ɓeydu yurmeende e kise e dow Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba maɓɓe. O arsika en faamugol ɗi darsuuji e faamugol diina men kan faamuuji selluɗi. O arsika en nafitorgol. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hattinay ɗo nen. Naam.